assalamu alaikum mon yebiyankoɓe Windere TV en garti ɗo hande émission men Sénégal men mine Funiram Oumou Siba min gari hande yewtande on actualité de la semaine oɗon gandi ɗeɗo balɗe hande kene wona hande balɗe 15 oɗon gandi machallah actualité kewi ɗo en nene hande koye ɗum min garno haalande on Oumou Siba bisimilla ma salmi. Assalamu alaikum yebiyankoɓe Windere TV onon kala on calminama e mbadi kukkididi no Sara Bal wini tan hande en gari lomtade tigi rigui Oumar Doro Koumé gorko Mouhamadou Hounare eɗen gandi Sénégal men konko ɗawantuno en kono hande noon fala budda min gara ko ganduɗa ko ɗum kewi e yontere nde ɗum noon emin ñaagui onon yeeɓiyankoɓe na mbaɗa toon partagé mbaɗon commentaire uji moɗon mbaɗon like eɗon gandi tigui ko ɗum ɓeydata Windere e TV ɗum noon mi rokkita Sara Bal konngol ngol min mbawa nadde tigui rigui e bunde e yewtere nde eyyi Siba no mbiɗa ni tan hande ken artuɓe haalande bandiraɓe ko kewe yontere he ko oɗon gandi ma kene wona hande balɗe 15 fitinaji kewiɗo enen e nder yontere he wargoji e goɗɗum hande ko hen jiɗɗen arande bandiraɓe ko noon tigui Sara Bal no mbiɗani tan ene teska nduɗo lewru août ndu gonɗen kono eɗen mbawi wiide lewru ndu foof en jii hen caɗele kewɗe ene waɗanno ɗon saabu saysa foof eɗen andi ɗum e nder leydi ndi kono hono nduɗo lewru kam eɗen gandi waɗaɗo hen ko gueɗe kantorinde ha tenti noon ko kewiɗo henna e Pikine eɗen mbawi wiide koye nder yontere he ɗo to Technopole woni wargo mo ganduɗa yimɓe ɗiɗo mbarama ɗon woni oɗo Aziz Dabala e oɗo mo ganduɗa ko waali e Siba no mbiɗa ni tan hono ko kewi Technopole ko goɗɗum kewi ni kono sen ƴeewi ko on tan ɗum ɗo ɓuuri haalede e nder semaine he ko mbiɗa ko Abdoul Aziz Ba alias Aziz Dabala e Boubacar Gano alias Waali kamɓe ɗiɗo tawa e nder appartement mabɓe ɓe mbara joni noon eɗen jiiɗi andude holko saabi ɗiɗo wargoji e holko saabi wari tan e oɗo moment mo gonɗen e nder leydi he ko gonga ni ne waɗanno kono noon comme kam no wayi joni ni kam ɗum kam c'est trop vraiment ene reggodir sa nanino nden aɗa joɗotno ko juuti a nanani mais joni à chaque moment peut être ni mata journée wala wawi jooɗa nana hen ɗiɗo mbarama vraiment wuro ngo kam no wayni joni kam ko noon tigui Sara Bal no mbiɗani tan eɗen mbawi wiide konko ɓuuri hen texede saabu sen jii o ɓuurama texede mbataw ko heptina e rendo ngo kono wari o kam yaltata ɗo saabu e nder yontere nde walla mbiya e nder lewru ndu wonɓe ganduɗa ene mbara kono ko makko ko kam ɓuuri tentude nde wonno konko ɓuuri nanede konko ɓuuri andede ko ɗum saabi kono ngoɗo warno kam ene ɗeɓi hulɓinade seeɗa saabu ala fof ko wiyaka hen ala fof kadi ko haalaka hen ɓe ganduɗa hayɓe gona journaliste kala nde pini ko hen pinata yimɓe natti ñamde natti yadde natti ɗanade hankkandi beeli fof o wi saabu ndeɗo maaji no woyi mustani yimɓe ɗiɗi pittaji ɗiɗi mbare e ñalawma goto vraiment ko hunde hulɓinide no fewi en ganda noon holko saabi ɗum kono hunde foof haalama hen hunde foof kadi kewi hen kono no way wade foof kam eɗen gandi ko sehilama ko tigui ɓe o yadanno jamma ñalawma suba kikiɗe e ɓe o ñamdanno e ɓe humtiranno hajuji e ɓe ganduɗa oɗo debbo kadi kalaɗo hen woni o mo ganduɗa ko Nabou Leye e yimɓe foof ene mbiya ene wawi ni taw ko guila ene famdi emo yaari e duuɓi 15 e 16 ɓe ɓami yaadude guila nden ha joni haydara yimɓe meeɗa nande tuumamuye hakkude mabɓe kono eɓe mbi konko wargo ngo junggo makko nani hen joni mbete sehil no woodi walla sehil ala ɗum kam vraiment huɓɓinima no fewi yimɓeɓe kadi ene mbiya sehil ala kono mbaɗa sikki wonto sehil woodi kono ɗum ɗo kam yimɓe tagat yimɓe kuula saabu joni kala mo mbiɗa wiya minde joni mi natti dañde sehil minde hay sehilam hay goto mi hoolaki sababu nde holɗum sababu nde oɗo mo ganduɗa ko woni Nabou Leye ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe kadi mi nani eɓe mbiya neɗɗo yo andu mo yadata neɗɗo mo yo rento mo yadata neɗɗo kadi yo suɓo mo yadata kono kadi mo gurduɗa mo jibdineɗa eɗen mbawi e nokku goto pijjuɗon gonduɗon andi nder ma andi bool ma ona wawi renta ɗum kadi tawɗoma ha e nder galle ma ha e nder suudu ma warma toon ɗum kam ala ko neɗɗo wawi hen sinno ko boowal wonno walla ka mbaɗanoɗo agressé walla ko nandi hen wiye kono mo ganduɗa kadi fuggete wima ko min a jogata hen kulhuli guddita ɗum rutto kadi warma ɗum kam vraiment ko hunde musta no fewi joni kam yimɓe natti jogade hoolare hay goto so wona yumma jibinɗo mbaɗa sikki tan ko on tan mbawata hoolade hande hay mo jiɗɗa yumma e baba joni aɗa foti renta ɗum ala ko haali goɗɗo wallahi noon tigui Siba no mbiɗa ni hoolare hankkadi eggi hay goto andama hooloto hay goto anda hande aɗa andi so tawi wonde wiyama hay goto andama hooloto oɗo Nabou Leye hande duuɓi biyaɗi hande omo wonde ene wawi wiyede ni hande no wayni eko dañi ko junggo Aziz yaltani hen saabu ko kañum hande nannimo e affaire théâtre uji nannimo e gamri hande ha aduna foof andimo
on ko Aziz Dabala daranimo ɗon hande noon so tawi ruttima wiyama wargo oɗon jungo mum nani hen ɗum woni hay goto andama holoto vraiment hulɓinima dal musiba holare natti kadi sehil ala ne wodi noon wonɗo woni kono kam hankadi kam en kuli ko noon tigui en kuli saabu rewɓe kam kuli no fewi kadi o bonni inde rewɓe nde wonno en wiyano debbo ala hoolare o gonglindi ɗum kadi en wiyano debbo ko joom peeje saabu eɓe mbiya ɗeɗo peeje foof junggo makko nani hen ɗum wadde neɗɗo kala to wawi wonde e kala ko joguiɗa hewde e famɗude jippin hen barke ay neɗɗo oto yiine oɗo o nanama tan o andama tan mboɗo foti sakkandemo peeje en jii hande wonɓe ganduɗa mbaraka wonɓe ganduɗa hande jiwaka kono nana mbaɗa souffrir e gurdam mumen saabu won hen ene ligga hande haydara mbawa humtande ko koye mumen ɗum foof addata ko hasidagal ɗum foof addata ko gueɗe baɗe ni sa rewi neɗɗo no a rewi neɗɗo no ha sisi ala ko mbawno ɗum so wona ittude fittano mum hankan ɗum hulɓinima Sara Ba hulɓinima no mbiɗa ni fewi en tout cas dal yo yimɓe ndentu no fewi rentade nde noon ko Allah tan wawi rende en reena ɓesguji meɗen kadi en jii kadi goɗɗum ko kewi ɓe ganduɗa kadi Sara Ba ko ɓoyani ko tan en nani o mo ganduɗa kadi wiyete ko bébé Aïcha kañumne koko wonduno e yummu machallah ko duuɓi 15 ɓeni mbiye 14 yarata kadi ko cukalel mo ganduɗa ene joguino avenir hanki nde keeɗimi yummu kone haala nde billahi wallahi ɓerdam nde foof boni saabu ko cukalel mo ganduɗa ko nananɗo jinnaɓe mum ko juulɗo ko dewo Allah ko jokkowo en nde en mbawi wiide kanko fittata kanko lawƴata kanko ƴogata kanko waɗata foof ene wayno ko poftinoɗo yummu makko ni e nder haala makko yeehi ene soodi laccere kosam ko ɗon tigui fittano makko yooɓa nanna e nder canal enen kam en ganda holto koccuɗe en ganda holto kala ɓesɗo hande vraiment hay so lelima ɗanata ko Sara Ba musiba no mbiɗa ni ko noon hoolare natti par ce que ɗo joni hay ɓinguel ma so yalti bowal haade mum artude tawata ko ɓerde ma darima kadi eɗen ndentina bandiraɓe kadi nele wone nele won certaine heure cukalel fotani nelede won heure par ce que kamɓe won wiɓe ko nelanoɗo yo soode kosam walla quelque chose comme ça e nder e jamma jomum yalti artani jiɗɗen wiide tan ko hande enen yummiraɓe kadi eɗen jogui hen responsabilité par ce que won heure kam vraiment yahan hoore ma won heure kam ɗaccu tan cukalel jooɗo kadi hande ni ayi mawɓe ni nana jaggeni ndeggini ne nawe ala ko haali cukalon en nani kadi wiya Tivaoune Peulh kadi won warodirɓe toon sukaɓe ɗiɗo worɓe cippiri toon ha jodir pakaji aɗa andi ɗum ɗon hankkadi fuɗɗima hulɓinade te so ɗum ɓenni kadi isolement o yimɓe ne poti ƴewde ɗum par ce que aɗa yiya tan sukaɓe ɓe ganduɗa toujours ko wonɓe isolé o ɗum gondata e yimɓe joddata ko yimɓe jewtitta yimɓe goni tan ko banggueji mumen ne guddi ɗum kadi aussi kala baɗowo noon walla teskiɗo ene wadde noon e galle yo yimɓe ƴewta ɗum par ce que en général ko ɗum heewi addude probléme kalda e jomum tan tawane faaɗi walla tawa ni wonko waɗi walla ko way noon kalda e mum tan wooda ko ƴetti gañma éviten kadi aussi sigorigoji nder galleji ɗum foof hande ene adda probléme aji jiiya sukaɓe ɗiɗo ne pija ne mbaɗa sigorigo walla goɗɗum wooda ƴettude hunde fiya on ɗum foof ne arda noon vraiment hande musiba ko hunde nde ganduɗa dal en kuli dal rendo ngo ne heewi hande affaire uji influence uji ko noon tigui ɓe ganduɗa ko sehilaɓe kamɓe jadano jamma ñalawma suba kay kiguel no mbiten ni te eɗen gandi kamɓe jeyda e nokku goto ayi ɓe mbarotiri kono Sara Ba ko artirde hakkillaji no fewi ay no gonnuɗen hanke e heccanki ni wonko ursi hen seeɗa guila e dow horam nden yimɓe no kodduno nden so tawi anani tel tan a dogat ƴeewa ɗum holko woni kono joni ko horam a yiyat neɗɗo ene koddo cukkel ñuus so tawi a nani toon wullago walla a nani toon dugo walla a nani toon haare wiyata ko a yahata saabu haaju ma ala wiyata ka baɗɗo deƴ kumpa kono en nden so tawi wonko dilli tan on jiyat yimɓeɓe doga jaaha paaboyo jomum walla jaaha mballoya jomum walla so tawi ko haare walla so tawi ko iblis jomum en gara ceerda kaala hen ko rewi Allah ko jokki endam kono ɗum no joni ene wayno koko natti e koddigal meɗen ɗum saabi gueɗe mbaɗe ni mbaɗa sikki ɗum saabi ɓuuri hewde ɗo hene no fewi en tout cas da yo yimɓe jertoto joni yimɓe mbatta hakkillaji surtout nokkuji ɗi ganduɗa hay goto hoɗani hen yo yimɓe jetto so tawi won wonɓe toon yo mbaɗe dénoncé guila e law jaltine hay so tawi ko jaam mbaɗata toon yo ɗum haaɗe tan da so ɗum haɗaka tan ko ɗiɗo probléme aji gaddata aɗa wawi waɗede toon ha gubbeɗa taw hay goto tinata ɗum kadi ko caɗele tigui rigui addata Sara Ba ko ɓoyani ko kadi eɗen gandi e maggal Touba he won baraɗo toon mo ganduɗa ko jaasi ƴetta fiya e hoore muɗum ko ɗon tigui hawre ladial haɗa ƴettade hôpital taw hawre e ladial ɗum kadi aussi gartiren pittali ɗi hakkillaji ɗi gartiren kadi ɓerɗe ɗe saabu mbaɗa sikki joni min kam mi anda joni hol façon tan mandanno halpulaar en kewi wiide ni holtan ko natte yimɓe joni manda ko iblis naate yimɓe mi anda ko yimɓe ɓe goni iblis e koye mumen ene barotore e nder koye mumen kono mbaɗa sikki tan ko gulɗa ko foof ko paɗɗa ɓerde ko foof
ko tikkuɗa ko fof wonko poɗɗa ƴewde wonko poɗɗa miijade kadi hare ene woodi toujours yo neɗɗo wonde sans froid muɗum toujours yo neɗɗo wonde hakkille muɗum toujours kadi yo neɗɗo gonɗin hoore muɗum kadi eɗen mbiya ay imanagal koye dewal Allah jeeya yo yimɓe mbatta hakkille no feewi ene calligino ene juula kala to jiiɗa ya wonde e salligue ene usta fitina kadi saɗa tawi aɗa juula waktuji ma 5 ene usta fitinaji sabu won gueɗe kewɗe ko wasta wondude e sago numuro kadi sukaɓe ene pijira ko heewi Sara Bal an ɗi ganduɗa ko simmade komi huuɗo ko ɗi ganduɗa ko yarde ay joni hay parfum oɗo no way webde ni sa waɗi temedde ɗi daña ɗum joni jaaha jara ayi nan ɗon sukaɓe ene kutoro gueɗe ɗe ganduɗa ene wawi goo moƴƴani e cellal ɓandu ma ɗiɗi addantama hay ɗum ɗo henno goto wirna hakkille ma tati tampina hoore ma tampina hoddiɓe ma tampina kadi jinnaɓe maɗa saabu a watta ko waɗi correct kala toon jaltuɗa ko fitinaji mbatta par ce que a wondani e hakkille ma holko saabi ko ƴettata ko walla ko cimmotoɗa ko ɗum no alay saago yimɓeɓe mbatta hakkillaji mumen no fewi kadi yeewa ɗum ɗe kadi yo mbaɗa dénoncé min de mbaɗa jaaɓi ɗum ɗon saabu a ƴewata neɗɗo uddita bitik muɗum ala ko jeeyata hen so wona te aɗa andi oɗo mo jeeyata wona parfum waɗa koko simmoyto ɗum mbasa yeeyde ɗum ɓuuri walla joni yimɓeɓe mbatta hadde yeeyde ko way noon saabu so wona ɗum tan sukaɓe meɗen ɓe pakaji ɗi aussi garɗo foof tan bitig yeeyam paka 100 francs aɗa ɗum ne weeɓi hande sodde ɗum ɗon foof yimɓe mbatta hen hakkillaji mais arta seeɗa tan eko mbiɗa nani affaire hoddiɓe ko en jii joni aɗa hodde neɗɗo e leegal ni duuɓi sappo tawa andodirani e mum te tawno goto foof koko uddi ɗum tawi haysana ni mi arta seeɗa tan e probléme Aziz Dabala o a yinde ɗum yalti nde won hoddiɓe jalti goto foof ne haalda banggue min kay mi nani yimɓe no gulla min kay mi nani ɗo wuulago aɗa andi ɗum ɗon foof addi ɗum ko hay goto ala e goɗɗo o haaji goto foof haaƴi koye banggue muɗum donc noon isolement kewɗo kadi ina adda wona caɗele hoddude kodda e neɗɗo e leegal a andana ɗum hayso tawi on birtodiri bowal salminago ala hakkude moon vraiment ɗum ɗon foof hande ene jeeya ko ganduɗa hayso neɗɗo ne waɗe nder galle mum hay goto tinata par ce que goto foof woni ko nder galle mum goto foof toppiti ko nder galle mum donc noon vraiment musiba hunde hanni noon feewi ɗum noon en ñagoto Allah hande Allah waɗante en jaam usta fitinaji no feewi saabu eɗen gandi kadi ko ɓooyani ko ɗo tan yembal en ji neɗɗo e baɗum kadi ɓe mbi o wonno koye wajade baajiraɗo kono baajugol e oncude holko laaɓi ƴewata hen nan ɗon min mi yiyani so tawi ko baajiraguel ma an tan e yumum jiɗi yumma e baaba aɗa yiiɗi oncude ɗum so ɓe mbi cukalel noon nehete ko guila ene famɗi kono so yii ha foti e ma so tawi aɗa so tawi hankanti fote ma dowle e darde sa girbima ɗum tan kañum ne girbete te sa rentaka tan musiba waɗat ɗum noon so tawi neɗɗo ene waajo neɗɗo yo waaji ɗum e hakkilantagal punta sa ronki ƴeew goɗɗum no mbaɗirɗa ko wona ƴettude laaɓi aɗa yiwa ɗum mo ganduɗa tan ko baaɗe tan gaddet joni kam nden so neɗɗo maayi wiyete mbete ko accident mbete o sellama walla ko gantirnoɗo kono joni worɓe jeeyaɗi ɗi foof ko ɓuuri hen hewde ko warama tan Sara Bal ɗum kam vraiment ene hulɓini ha ko ɗon wawi hadde en nani kadi won mo ganduɗa kadi kewi kadi ko Grand Yoff on mataw on haɓannoɓe arine waɗa intervention kañum ko hen fittani mum yeehi kañum ne ko hen wara ayi goɗɗo kadi nanɗo e leymo ɓe mbiya wonde ne fella e suudu muɗum en wonde e joom suudu mum hanki enen fof en nani ko joom suudu mum ni hoore mum haalanno en wiye Mamadou Wuri Diallo on kadi aussi aɗa andi Oumou Siba sa ƴeewi kadi aussi état woni jogui hen part de responsabilité par ce que hande agression kewɗo hande sa yi ko grâce waɗi noon hunde kewat ɓe mbaɗe grâce he ɓe jaltine te kadi grâce kadi wonko ganduɗa wonɓe ganduɗa ne poti wannede grâce jalta wonɓe ganduɗa kañumen kam so naati ko nder tan poti wonde par ce que sa ƴeewi hay moɓe mbiyata duppaɗo Thiés o ayi hayde duppa yimɓe jii bracelet ne wone e ɗum ɗo mum par ce que ko mbaɗaɗo grâce ko jaltuɗo ko ɓooyani e goɗɗum kadi banggue mo kalteno kadi aussi ne waɗi banggue goɗɗo kadi mo ganduɗa état kam ala ko wawi hen haydara sabu so tawi wonde neɗɗo ko sehil ma ene yaada e ma jamma e ñalawma sobo kay kikiɗe oɗon gonde galle aɗa andi on kam ala ko état wawi hen te hande en jii ko kewi ko foof sa ƴeewi ko hakkude jiiduɓe sehilaɓe yadannoɓe wondunoɓe jamma e ñalawma sobo kay kikiɗe ko ɓen nanata wonde mbiya mbarodiri agression goɗɗo o noon kam ɗum kam vraiment état ne foti ƴettude hen mesure aji mumen vraiment ko noon tigui Sara Bal no mbiɗa ni tan en jii ko ɓooyani ko kees mo ganduɗa konko e hoore makko wonno agressé o wari ɗum o dogi o naati e suudu maɗa eɗen mbawi wiide e galle koreji makko tawi mo ɗon jaltinimo policier ɓe arnoɓe ala ko mbawi hen ko ɗon ɓe piimo howo tampi ɓe duppimo te mbaɗa andi so tawi tan ko ha joni ɗum no jokki wadde
ko ɗum woni ko kontinta ko sabu joni a yiyat jomum wara neɗɗo ha para naata lebbi 2 lebbi 3 lebbi 4 jiya yalta boowal yaha humtoya haajuji muɗum jiya kureji mum ene jiya ɗum bandira mum ene jiya ɗum hoddi mum ene jiya ɗum ɗum kadi aussi ko mettere ɓerde ɗum saabi joni yimɓeɓe ene mbiya ena safrano koye mumen haade yimɓe safrande koye mumen noon kamɓe noon yoɓe mbat hen part de jogui hen part de responsabilité ha teddi ɓe ɓe ganduɗa ko justice so tawi jomum waɗi ko fotani wadde vraiment yo nangue soke hay so tawi kane wara ko ɗon ɗo mbiya yo pende manda ɗum pende moor yo waɗe yo barɗo fo yo ware barɗo fo yo ware kono neɗɗo ne wawi wonde dumburde ha maayo toon neɗɗo wawi wonde dumburde Sara Bal ha maayo to natta yiyede so nden yonti kala biɗo ne waɗa ɗum ma wi aha koy kaare toon sokono ha maayo duuɓi capanɗe jeeɗiɗi walla duuɓi capanɗe jeenayi ha maayo toon yaltani maɓe kul kono joni a yiyat jomum naata tan lebbi 2 lebbi 3 ɗum ɗo arata yaafe ayide yaafe yalta hankanti wayano wano ni continue e liggey muɗum continue e haajuji muɗum joni ɓeyto woni perti mo ganduɗa kañum joguino ko soutien de famille eɗen mbawi hono oɗo henne ni honono Abdoul Aziz Dabala ni wona konko tan e woɗɓe waraɓe ɗo hen to ganduɗa ko responsabilité ji kañumen joguino ndesan galleji nanɗo hen kala ko hucci e kala ko dañi ko yumma ko o walla yumma ko mawɗo kala ko dañi kala ko hucci o wallata ko gandanɗa hoorema ko bandiraɓe makko rewɓe e baaɗi ko saabu ko ɓoyani ko tan en nani e nder semaine he o wi so Allah jaaɓi o teggiti natta mo neldu ko badiraɓe makko coodi télé aɗa andi on kala wadde en toppiti e bandiraɓe muɗum pinon subaka goto tan mbaron ɗum e woɗɓe ɓe ganduɗa en jiyan oɗo tan ko oɗo nana ko oɗo ɓuuri andede won noon ko woni koye média ko ɗum tan kono wonɓe ganduɗa nana mbara hande wargoji muusi te haydara ippani te kamɓe agresseur uji ɗini sino ɓe mbaratno ni ko yimɓe bolle puyɗe waɓe no mabɓe ni e mais en général ɓe mbarat tan ko yimɓe nafoɓe tan ɓe ganduɗa mo goto foof koye mumen yakori ko ɓen ɓe gara ɓe mbara ɗumen ɓe bonna peeje yummiraɓe mumen tasa yakaruji vraiment grâce woni foti ƴeewede saabu criminel kam so nannama foti tan ko mayde toon kono grâce uji ɗi kadi grâce ene waɗe ene foti fawede e lawol ɓe ko ɗum mbaɗi ene poti yaltinede ɓe ko ɗum mbaɗi ko ɗo tan poti wonde kono grâce so yonti ko ɓe ɓoftat tan ɓe jaltina to so en général kadi sa ƴeewi agresseur ngaji so ndendi tan so deggodiri tan ko grâce waɗi noon par ce que ko ɓoyani ko on jii ko yaltinano ko no wayi hewde te guila nden ha hande ko wari tan nanata siba en mbawa wiide kam ɗum eɗen guitta ɗum ɗo ni kono ko ganduɗa kam ina wawi tan ustude ɗum kam hande par exemple laamu ngu hande so ƴettino mesure aji couvre feu kam ni ɓurti kono ko wayno rafle ni par exemple so minuit yoni kala tawaɗo e boowal ma ƴeewa holko tawra walla tawaɗo foof ene waɗa ko ganduɗa fewani jaggue nanne mbaɗannoɗo tawi noon ko andi noon hen saahaji yimɓe liggorto ko jamma ne waɗi ɓe ganduɗa ko jippiɓe no koota walla ko yahoɓe no kirdoyo ɓen kam so neɗɗo yii ɗumen tan ne andi ɓeɗo kam ko ummin ɗumen waɓe no fewani ɓe kam kala nde nangga tan kañumen yo nanne toon goppe toon jeeda vraiment rafle so waɗi pour min ma won ko usti ko noon tigui Sara Bal no mbiɗa ni tan so ɗum waɗi ma won ko usti ko heewi kono ahan noon yoɓe keftin ɓeɓe nanggata e ɓeɓe nanggata saabu won hen ko joom galleji en liggoto ko jamma gartata ko 1 heure du matin won hen ni ko 3 heures du matin 4 heures du matin gartata e galleji men wonno jogui ko horaire jamma ɗum kadi yoɓe mbattu hakkille kala jiyaɗo tan ene waɗi indi saabu bande hande sa yi ɗum tan andat yo Allah yaaf comportement mo jogui wo tan sa yi oɗo tan a andat oɗo comportement a heptinan ɗum nanggu ɗum noon mbaɗa vérifié so tawi aɗa andi oɗo hornaki nanggu ɗum toon mbasa yettu saabu sa yettini ɗum kañum waɗata agressé kañum waɗata yimɓe kañum ƴettata heɓtata ka won hen oɗo hen ko waraɓe tan namayi kono won hen ni ko waɗaɓe agressé jawdi mum fo ene ƴetta hande enen jiiɗi wurde enen donki holno wurde donki walla wonɗo terɗe mumen wonɗo gañayi mumen hankkadi mbawa hankkadi wadde mbawa humtude haydara ɗum no eɗen ñaagui kamɓe état o yoɓe mbat hen juuɗe mabɓe no fewi nde wonno so tawi ɗum ɗo nani e nder leydi ni leydi ndi yarata yesso ko caɗele tan wonata e ndi ɗo leydi kono kadi mbaɗa wasi kadi hoddiɓe ɓe so tawi a yi ko gandanɗa hoorema ɗum dani fittanduma walla a jertima won bruit goto nani ɗum e a jertima annene aɗa foti yaade ƴeewa holko ɗum woni so tawi ene deeƴi ɓerde ma mbasa noddude hay goto so tawi no a jertima noddu yimɓe gara paabo ɗum guila bone waɗani ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe ko ɗo tan ndewan mi wayno mi totta Sara Bal udde yewtere nde waɗanno émission o ko Oumar Doro Koumé gorko Mouhamadou Hounare woni émission makko Sénégal men kono hande noon min garno hande tan wallutirde e makko gam addude ko kewi e nder yontere nde nde won noon kadi alay saago ɓe mbi so neɗɗo wi haalata ko haalano ha ɓooya deƴƴude alay saago noon minen min gadda hen participation amen Windere TV ha yesso ko lawol e siba no mbiɗa ni tan yewtere men ari ha ɗo hennene hankkadi eɗen mbaynodira e bandiraɓe no mbiɗa ni ko yewtere Sénégal meɗen eɗen lomto hande Oumar Doro Koumé gorko Mouhamadou Hounare kañum ɗowanno yewtere nde kono hande enen gaari wadde ɗo actualité de la semaine eɗen dokka bandiraɓe tan ɗo e yontere arore
yeewiyankoɓe kadi eɗen ñaagoɓe kadi yoɓe mbad partagé ɓe mbaɗa like Windere TV ha yesso ko lawol ko noon tigui